Inshallah neɗɗo hono heewa haalde ko yiɗi so haappaani haalde giɗama jooni jooni nanneɗaa e makko ko mettuma so a yiɗii neɗɗo aɗa ƴettum haa njiyaama ndennduɗaa yidde kaaldonmo woni yeesuwa haalde haala ceerno makko so dentinɗomo ɗum kono o wii tawi tande jooni jooni a rokkat haa heewa jooni jooni ceerno sayiɗum nuro mo jogiinoo wanndirta neɗɗo Allah jooni jooni kono muusi so Allah wallaanimo a jaɓataa e ko mbiɗa fof alaa jooni jooni so tawii ɗum weliima ɗum wonata